Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaawu, on ñaagaama yaafuya. On neldaama duwaawu, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haa ɗoyɗi. Ñaaganaama Allah moƴƴere, ñaagaama nde ñaagonto en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, en e denndaangal banndiraaɓe julɓe fof. So oɗo sahaa heedi, hakkillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala ko dimo e miijo muɗum. E jolngo miijooji men hannde ko ni sifori, ko haa to nder reedu Fuuta njeheten. En cuɓiima waasde haalde innde wuro ngo, e innde leydi ndi, e innde diiwaan o. E ko gorko gooto, omo wondi e suddiiɓe makko ɗiɗo. Eɓe nguurdi e galle, eɓe njogii sukaaɓe. Debbo mawɗo o ene jogii sukaaɓe, ene jogii ni suka debbo mawɗo, jontuɗo, baawɗo jogaade hiraande. Kanko debbo mawɗo o noon, wonaa ɗoon e wuro he o jeyaa. O jeyaa ko e wuro nana sara ɗoon, woɗɗaani noon, ene waɗoo daw njofta. Haa waɗi sahaa gooto, kanko debbo mawɗo o, haa nelal are makko wonde bandiiko gorko ene dañi ɓiɗɗo. Ñalawma nanngam woni innde, ene yiɗaa o hawra heen. Ewa, o haalani joom galle o, joom galle o wi ɗum kay alaa caɗeele, ene moƴƴi, baasi fof alaa heen, so oon sahaa yonti aɗa waawi yahde. Ewa, o fini subaka ñande innde nde, omo dawa, omo fayto innde to. O ari, o wayni baaba galle, o wi baaba galle ko hannde de woni innde nde, ko hannde njahanmi so Allah jaɓi. Baabiraaɗo o wi no moƴƴi, joom galle o wi no moƴƴi, ɗum baasi fof alaa heen, so a yehi min calmina ɓe, enen ngondi. O wi kanko debbo o noon, mboɗo yaha so Allah jaɓi noon, mi yiɗaa waalde toon, njiɗmi ko joftude. Mi anndaa noon, jaaɗo noon anndi tan ko yehi. Kono kam, njiɗmi kam ko joftude, so mi dañii kam ko mi joftoowo, so alaa ko fali, inchallahu. E so won ko fali kadi, so mi joftaani kadi, nganndiraa hono noon. Baaba galle o wi, wallahi no moƴƴi, fof no moƴƴi, ko mbaɗɗaa heen fof no moƴƴi, enen ngondi. Ewa, kanko debbo o, o dawi, o yehi, kanko yontunoo hiraande, ɓiyi ko debbo saggini bottaari defti, saggini hiraande defti. Baabiraaɗo o juuloyi geeƴe, arti tan, wi ɓiɗɗo o, ittu hiraande kirtuɗen. Ɓiɗɗo o ene anndi heure maɓɓe mo ɓe kirtotonoo yontaani, kono ko konngol jinnaaɗo, itti hiraande ɓe kirti. Ndeen ɓe kirtiima, ɓe ngaynii tan, kanko gorko o, o yontaa ko to debbo jaaɗo innde o, o yontaa ko to debbo ɗimmo o. E ndeen ɓe kirtiima, ɓe ngaynii tan, kanko gorko o, o hocci bagage makko, o fayi suudu debbo tokooso, o woni debbo ɗimmo o. Wonaa oon noon yontaa ñande heen, ko oo to jaaɗo innde o, ko oon yontaa. O hocci bagage makko, o fayi suudu oon toon. O naatoyi toon, o heɓi toon, o leliima. Hankadi ne noon, haa lelnde yonti, yimɓe leliima, debbo lembel o feewnitiima, naatoyi, artiri baafal. Kanko suka o noon, o suwaa tawo naatde suka debbo o, haa yummiraaɗo o arti. Ɗoon e jammaago, yummiraaɗo arti, tawi ɗoon ɓiɗɗo debbo o, salmini ɗum. O wi, "On kirtiima?" O wi, "Aha, min kirtiima." O wi, "Hoto baaba ma woni?" O wi, "Baabam kay naatti, naatti." Wi ni tan, kanko suka debbo o, o wi ni tan. Kanko debbo gartunooɗo yaano innde o, o sikki mataw baabiraaɗo o naatti, naatti ko to nder suudu makko to, sabu ko kanko yontaa. Ene gasa noon tawa o noddiino baabiraaɗo o wonde omo na ara, kono o heɓaani ɗum e téléphone he. O noddiino baabiraaɗo o, baabiraaɗo o ene gasa tawa koko ñifi téléphone muɗum. O noddiino ɗum, kono o heɓaani ɗum. O wi kanko suka yummiraaɗo o heɓiri, min kam mi noddiino baamma, mbimi mina ngara e laawol, mi heɓaani mo, mataw téléphone makko ko ñifno. Mbimi ɗum baasi alaa heen. Ewa, ndeen o ari noon, omo sikki baabiraaɗo, ɓiɗɗo o wi baabiraaɗo o naatti tan, o sikki baabiraaɗo o woni ko nder suudu makko to. O udditi suudu makko ndu, o tawaani toon baabiraaɗo. O wi, "Aan kay baamma alaa ga?" O wi, "Baabam kay fayi suudu gorgolam to, heen nan toon." Kanko debbo o, o yetti, o fuggi baafal ngal. Ɓe mbi, "Bisimilla." O wi, "Baamum kaari, mi arti, mi jofti." O wi, "A jaaƴiima, jam woni toon?" O wi, "Ko mawɗum." O rutti kanko debbo o, o faati suudu makko to. O woni toon haa juuti, gorko o araani. Kadi o yehi kadi o fuggi gonngol. O wi, "Baamum kaari, wonaa mbiima mi, mi arti?" O wi, "Eey, wonaa mi wiima mbata jaaƴiima." Ɗum kay ko njiɗɗa. Wonaa mi wiima mbata jaaƴiima. Kanko debbo o kadi o rutti kadi o faati suudu makko to. O woni toon ko juuti kadi hankadi no o andi ɗo gorko o kanum fiɓaani arde, artude to suudu makko to. O yehi noon o fuggi baafal ngal no o fuggiri ni ene ɓurti sanne. Debbo Lembel o wi, "Aan hoto war mi, hoto haɗ yimɓe ɗaanaade, hoto hel baafal ngal." O wi, "Wona haaju maaɗa." Ba gorko o ene toon haalaani haydara. Kanko debbo o, o arti jeewo, o arti o heɓi suudu makko. O leli. Firti kam ko baabiraaɗo o waali suudu debbo tokooso o. Haa weeti. O salligiima, o fahi jama, e pini subaka. Kanko debbo jeewo o noon nden o fini, hankadi no nganndirɗaa ni, omo haala tan, omo malla malli, debbo Lembel o wi o woni koye tooñde ɗum, woto tooñ ɗum. O wi kanum o haaldaani e muɗum, holko wondi ɗum heen, o haaldata ko haalata ko fof, o joofoto ko joom galle makko, o haaldaani e muɗum, so ndi no waawi nannga hunuko muɗum. Debbo Lembel o wi ko haalata ko fof ko kanum o joofoto. O rutti noon kadi o wi, "Aan ni, holko wondi ma e so mi fuggi baafal mboɗo haalda e baaba galle, holko wondi ma e ni e jaabaade?" O wi, "Pugguɗaa ko baafalam, ko baafal suudam, min ko nder suudu ngonmi, mboɗo yiɗi ɗaanaade, no puggirtaa ni en haɗa mi ɗaanaade, mboɗo jogii laawol haalde heen." Eɓe njaabondiri haa ɗe ɓe wulde seeɗa, yimɓe keedi hakkunde maɓɓe, ɓe ceernda. Nden yimɓe keedi hakkunde maɓɓe, ɓe ceerndaama. Baaba galle o noon artaani tawo, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, woni ko jama nan toon heɓi ene wirda. Mbate koko leelki ni, hade ene anndi ko woppi galle walla ala, ko naamndal faade moɗon. E mbate oɗo baabiraaɗo no waɗi ni, ko oɗo yummira, oɗo debbo yonta hannde, yehi yange walla yehi innde, wi koko joftata. Mbate nde o hirti nde, wona suudu muɗum tan o fonno leloyaade walla ala, ko naamndal sene heen ko onon njaaboto, jaabol sene heen ko onon njaaboto. Mbate oɗo Lembel, oɗo debbo tokooso, wona kanum yonta, so baabiraaɗo o rondi bagage mum ara wi ene waala toon. Mbate o fotaano wiide ɗum ala, wona ga jontoɗa hannde, heɓoy suudu o to ene waawi o jofta. Mbate debbo tokooso o fotaano wiide noon, ene foti wiide noon walla fotaano wiide noon? So jaabowol ne heen ko onon njaaboto. Oɗo debbo jaanooɗo hiiri ladde arti. Mbate ɓaade o tawi baabiraaɗo hankadi ne yehi leloyiima toon. O lelotonoo ko tan o muña haa weeta nde o haala haala ka. So tawi jaabowol ne heen ko onon njaaboto. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, so tawi won ko weñi haala he, wona ɗum wonno sago meɗen. So tawi won ko feewi heen ko to Allah to, Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke njaafoɗon. On njaaraama, yo Allah won ballo, yo jam Allah jogo mi, jogo on, jogo denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof.